Amadou Diallo sunu mbela weli mashallah min beltima be sikki Samba Gueye kaden do video fi TikTok ha kalir dum haali dum won TikTok non de TikTok jalina yimbe tan biya TikTok Allah se dum no hawni non ha neɗɗo film yimbe tan biya bi won dum gono TikTok daw ko wi an wadde TikTok Sénégal TikTok tum ko be jida min de wowani o TikTok min wona o TikTok go ani wayno no TikTok wona ni heewa TikTok hewto ko burwi wada jalli ko TikTok to yimbe dani anda ko jena so min goni anda ko min sankora tan biya min ni TikTok elle baddo olime jagu jukon makon jagu takke made ada senti dim tan e petro bonde kaja auto ki le hore ma wet jamay nyalo mo te emgal mangal elle ko foda ton nyanden gay jogino do portable Facebook a hal he don portable o boni kadi min wonko jaake ma quoi kala do jieda ko kake janene tan ƴewata
wallahi sa andino sa woyne mbaɗa soble mbaɗa hono tanu bob marali no gonɗa ɗo ɗi jubbi anda fof neɗɗo wayni hen an ɗum haalama ka han ma reset ha debbo ɗumini to seeɗa kono weƴ joni o kurus ɗo an hay yana ɗi fawawi est ce que faari mane ɗigi ɗum ko tendance mbaɗɗo ɗum kono ɗum moƴƴay hewɓe nana ɗo photo e nder tiktok aji he ene jogui deftere kamil e nder oɗon duma tawa so tawi ƴiwi e nder kamil he harf goto mbawata yettinde aɗa andi hunde foof e ko yaade ɗum ɗo koye porka yaade kono kadi ay mbayri waɗande waji ɓe vidéo joyeux anniversaire ɓe hulat boom gila tikkude hulat tikkude non jaran tikkude par ce que mbaɗa ɗum comprendre ko korka aussi ƴetta pause korko kadi aɗa andi mbeɗa heewi haawe tan suuta heege on ko jaafuɓe amen tan wiɓe yoɓe dokku men temps tan dije nam an wiɓe yoɓe dokku men temps wiɓe noon so korkata maayi après min puɗɗito vidéo ji bandiraɓe onon wiyannoɓe bandiraguilam dewel ɓornata ko comci timmuɗi o nani noon wasiyaji moon fewde e makko ne tawno ko on yiɓɓe makko on horsinɓe mon ko ɗum waɗi noon wi kam DJ à partir d'aujourd'hui tiktok o mi yiɗa ɓornade hen jiinuji nde tawno pulago ene jogui ko jogui o ardi noon o waɗi kam ko surprise on jii joni nan ɗon wiyannoɓe hadija ya ɓornoto ko timmi walla ya ɓorno o comci haal pularen nani saabu min ko onon min gonani ɗoyede kala ko jiɗɗon ko ɗum min mbaɗata ɗum noon donc noon nani mbeɗa andi wawata wonde ñande foof kono mami eto kala ko mbawmi hen mami waɗ nani ɗon mbeɗa andi on timo fulɓe ne kewi wiide wiyede ɓuuri bawmu welani nande kono weli wonde kono kala babiraɗo so tawi juuli ene fooɗa jeeɓe ñagoto Allah ko yo ɓiyum ɓuurɗum Allah ɓurnanima a jaɓat ko Allah ɓurnanma ko kono jabde ko Allah ɓurnanma ko jalɗinde ko pilɗa tawɗa ko ɗum ɗo ko ñantiɗa ko ala ko ɓuri ɗum timmude e yotte